bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pine TV ɗo mbawɗon wonde duure Baba Adama hen kala on calminama on juurama on ñaganama Allah balɗiɗe battane moƴƴe caggal nde jettuɗen gueno jurumdere jurmotoɗo jafotoɗo walla wona walla jaaɓe lamɗo lamɓe laamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kodda annabaɓe almami nelaɓe tagɗen saabu mo en jetti sabbuji ɗi kala sababu woden ɗum ko jiknaɓeɓe en ñaguima Allah yaaɓe yalta toon foftorde heddiɓe yo duuso ɓooya sababu goɗɗo ko arde humnidade hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen e Ayaw Pine TV e windande men janggen pular e kala saaha mo mbaɗeten ko lewral fel Abou Samba Diop kanko e galleji makko ɓe calminama ɓe juurama ɗon calminten joom galle o miñi kadi mawɗo debbo en goko suka en mawɗo jaam e kisale mabɓe eminen enen kadi juutɓe en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men ɗo mbawi wonde kala wonɓe Afrique Amérique Asie Europe Océanie wonɓe funnague hirnague sahale ɓaleri kono kadi en jetti karalla o hono Djiby Amadou Dieng mo ganduɗa so yooɗi so nanama weltama ko caggal Allah caggal makko ko kanko toppiti ɗum en calmini no kewɗen wiide ni ɓinguel men musidɗo men mo kewɗen waddude walla mbaddeten e kala saaha jewte men janggen pular hono Elimane Gaydo en ñaganimama Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe mi wuɗɗoyta e haala he sowona mi rokka konngol Elimane o salmina hettiyankoɓe ɗo mbawi wonde kala Elimane konngol e yeeso maɗa eko noon salminama juurama Baba Hammat en calmini bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pine TV en jetti bandiraɓe yeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kam foof en juurimaɓe ko mbiɗani e saladade ɓuuri firtude aadi kamɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pine TV pirtani aadi enenne kadi en pirtani aadi gam kadi rendude mabɓe e yewtere woni janggen pular ɗum noon wadde ko kala yontere ene waɗa ɗum noon kadi anne kadi a yettama no fewi no mbiɗani en jetti kadi Djiby kañum nangui kaɓirɗe jettimo no fewi e kadi no mbiɗani e kadi hande won damal gongal ngal nataten saabu sen ƴewtidima yewtere men nde ɗo yawtude ko mawɗo Bathia Ba an makko mbaddunoɗo yewtere wande fayida ganduɗa hoorema kadi machallah en jetti kadi bandiraɓe oɗoɓe commentaire uji e jewte men ɓennuɗe ha tengtinen kadi yewtere men nde bannoɗen ko fayti e batte holko woni mandel en jettiɓe no fewi e kadi commentaire uji mabɓe woni ganduɗa hoorema ɓe gaddi hen kadi no fewi jiyade mabɓe saabu no heewi wiide ni tan bandum kaala ko keɗotoɗo kala gamowo ene yiiɗi dañde poɓɓonowo ɗum ɗum noon wadde kamɓene ɓe jarama eyyi no mbiɗen ni enen kam ganduɗa hoorema garɗen tan kadi ko janggude e kala eɗen batten yewtere foof won kadi windande mawde nde dañeren hen ɗumne kadi hande ko windande eɗen mbawi wiide en mbaɗi ɗum kono kadi mbayɗen yiyam foof wona neɗɗo nde janggal pular nde wona neɗɗo jinno ɗum no fewi ko wiyete hiiso eyyi walla mbiɗa wiya kadi hewɓe ene doganno ɗum tagui ene saaɗi almudo pular e sakko ɓe kewi ko foof ene hewani e mabɓe hutortoɓe ɗum ko wayɓe no mawɓe Baba Hammat en winduɓe hen defte ɗumne kadi kañumen ganduɗa hoorema enen kadi enen hande koye janggude garɗen hande garten koye hiiso so wiyama hiiso noon ma Baba Hammat aran en hol mande hiiso nde nareten hande ko ustugol walla ko ɓeydugol walla ko peccugol walla ko cowgol ɗum noon mawɗo Hammat bisimilla ma. eyyi Elimane a jarama hande ko peccugol en gaari ni peccugol ko yawti kono hande garaten koye peccugol to banggue feccore to taw ko limi tati eyyi taw feccore nde taw ko limi tati sen kaali haala peccugol noon eɗen gandi koko renda feccete kala ko renda rendu ɗum kañumen poti feccude ɗum kono teskuyam to banggue peccugol ina foti ɗigguinede nde wonno hiisorde peccugol sa ƴeewi ɗum kiisorde tati keddiɗi fof nani peeña hen e nder peccugol ngol e peccugol ngol kiisorde tati keddiɗi fof ɓeydugol no naata hen cowgol no naata hen ustugol no naata hen te sa wawa ɗeɗo
ɗeɗo gueɗe tati fof normalement fotani wawde feccude taw ko taw ko hiisa feccugol il faut mbawa ɓeydugol mbawa ustugol mbawa cowgol nde puɗɗa wawde feccude sa wawa ɗum tan ne wawi woda ɗum dañƴa he gagande deke ina moƴƴi gueɗe ɗe fof mbawe kono sa wawa kiisode tati heddiɗe ɗe feccugol ngol o wawa a yaltata saabu sa naate feccugol ɗeɗe tati fof wonɗo kutortoɗa ɗum henete ma hutoro ustugol ma hutoro cowgol ma hutoro ɓeydugol enen mbawi hokkude yeeru so ɗi gari ga e alluwal he mbiyen Samba Jula soodi ujunnaje 26 kilo ujunnaje 26 kilo jamde jawdi joni noon ina namda holno foti nagge kala jamnira holno foti nagge kala jabnira so tawi o jogii ko 655 holsere 655 holsere ɗum ko fibre nde mbiɗen ko Samba Jula soodi ujunnaje 26 kilo jamde jawdi namda noon holno foti nagge kala jamnira so tawi o jogii ko 655 holsere ɗum woni gagga o joni noon fiptude nde mbiyen wadde nagge kala jamnira ko nagge kala jamnira ko ujunnaje 26 kilo o ujunnaje 26 kilo fecce e kolce ɗe o jogii ɗe 655 holsere ɗum ɗo ko hiisowo ko hollili alay sago hiisowo daro joni noon darnen hiisorde nde ujunnaje 26 kilo fecce e 655 holsere joni alay sago ganden holno puɗɗortoɗen ko limde ɗo 1 2 3 ko lime tati limen ɗo 1 2 3 mbiyen e nder 652 holno foti 655 goni nder hen eɗen gandi ɗum ɗo ɓuuri hewde ɗum wona ɓeyden hen limre woni ɓeyde gasani taw
wadde mbiyen e nder ujunaji ɗiɗi e temedde jeegom e nogas kilo holno foti temedde jeegom e capanɗe joyi joyi nagge moni kala nagge fof dañata hen andi a wawa feccirde noon aɗa wawi ɗon hoybinde ɗum ha ɓeydo hoyde holno koybinirta ɗum usta limre wotere ɗo joni usta ɗum heddo capanɗe jeegom e joyi alay saago usta gati limre wonde ɗo wonta temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi holno foti capanɗe jeegom e joyi goni hen ha joni ɓeyda ustude ɗum ha ɓeydo hoybude usta oɗo kadi usta ga kadi limre wonde mbiya e nder nogas jeegom holno foti jeegom woni hen eɗen gandi ɗum ne wawi ne hoybi ne wawi amnade mbiyen e nder nogas jeegom holno foti jeegom woni hen seɗen eɗen ƴetoɗen ƴewde so tawi nayyi ine wawi wonde hen ɗo sa ari ha ɗo alay saago cowa oɗo e feccore nde kanƴe foof jencudi ndi kadi mbaɗa ɗum ɗo joni noon joyi andi en mbino alay saago cowgol wona hen joyi cowa ɗum e nayyi cowa ɗum e joyi wonta ko nogas binda ɗo ndiga jowa ɗiɗi nayyi sa sowi ɗum e joyi dañata ko nogas sa ɓeydi hen ɗiɗi a dañata ko nogas ɗiɗi wona ɓeydugol ari hen wona jowa kadi ɗiɗi nayyi cowa ɗum e jeegom no foti laaɓi dañata jeegom sa sowi ɗum e nayyi ko dañata mi namdimam mbo sikku nogas nayyi dañata jeegom sa sowi ɗum laabi nayyi siko sa ƴeewi joni jeegom ɓeyda hen jeegom ɓeyda hen jeegom ɓeyda hen jeegom ha wona laabi nayyi goho ɗiɗi tati nayyi wona ɗo ko sappo e ɗiɗi ɗo kadi ko sappo e ɗiɗi ɗiɗi e ɗiɗi ko sa ɓeydini wona ko nayyi wonata ɗo wonta ko nogas ne nde wonno cowgol ko hisorde ɓeydugol taw koko raɓɓiɗina cowgol ko hisorde ɓeydugol e ko raɓɓiɗina jeegom nayyi sa sowi ɗum e jeegom ko nogas nayyi ne hokkanma ɓeyda hen ɗiɗi wona nogas jeegom alay saago ustodira ɗum ɓeydugol ari ustugol ari cowgol ari ndiga o sa itti ɗum e ndiga ko ndiga hokkanma ɗiɗi sa itti hen ɗiɗi ko ndiga hokkanma jeegom sa itti hen jeegom ko ndiga hokkanma ɗiɗi sa itti hen ɗiɗi ko ndiga hokkanma kono gasani saabu oɗo arani taw tellinama e nder ndiga ko ndigaji ɓooli ko ndiga goto tan holno foti temedde jeegom e capanɗe joyi e joyi woni hen ko ndiga woni hen ndiga sa sowi ɗum e joyi ko ndiga dañata ndiga sa sowi ɗum e joyi ko ndiga dañata ndiga sa sowi ɗum e jeegom ko ndiga dañata ɗo kadi aɗa ustat ɗum ndiga sa ittini ko ndiga rokkanma ɗo kadi ko ndiga rokkanma ɗo kadi ko ndiga rokkanma nayyi ndeke kanko Samba Jula nde o soodi ujunaji nogas jeegom e temedde ɗiɗi kilo o tawi o jogui ko temedde jeegom e capanɗe joyi holsere hen foof ina jamnira capanɗe nayyi kilo a faami joni noon alay saago ɗum ɗo wona capanɗe nayyi kilo o ina jogui inde nogas jeegom e ujunere e temedde ɗiɗi kilo o ina jogui inde o ina jogui inde capanɗe temedde jeegom e capanɗe joyi e joyi nagge o ina jogui inde o capannayyi ɗe ina jogui inde ɗum ɗo kedde ɗe ndiga o ina jogui inde temedde jeegom nogas jeegom ujunere temedde ɗiɗi o ko feccetede nogas ɗiɗi e temedde jeegom o e temedde ujunnaji ɗiɗi
ujunaji nogas e jeegom e temeddi ɗum woni fecce ɗum woni ko feccete ɗum woni ko feccete ko temedde jeegom e capanɗe joyi joni ko feccore capannayyi ɗe ko feccere walla pecce walla pecce sa yiɗi mbiya pecce ndiga o ko kedde nayi joni ɗo no darnirɗa ɗo hiisor ndeñi ɗum ko ɗo min gilɗo puɗɗi majjude gilɗo puɗɗa majjude gilɗo puɗɗi majjude puɗɗima majjude ujunnaji nogas e temedde jeegom eyyi e ɗiɗi o ko ɗo darnirɗa hiisor nde ko min ko ɗo majjumi ɗo saabu ɗum guilde ustuɗa mbiɗa usta ndigo ustuɗa a waɗa ndiga gustuɗa ɗo joyyi gustuɗa a waɗaɗa joyyi eyyi ko ma gartuɗa ɗo mbaɗɗa kam ɗo pamminɗa kam ɗo puɗɗimi yiiru lawol seeɗa kono mate saɗa ɗum ɗo woni ko dañako ɗum ɗo woni ko dañako ɗum ɗo woni ko dañako ɗum ɗo namdano ɗum ɗo woni ko sohlano woni jiɗɗa andude eyyi ɗum ɗa woni ko soodi ko eyyi jonon mata hiiso ɗum ɗo taw ko peccugol taw ko cowgol ko dañako ɗum mbatta ko dañako ɗum mbatta banggue ko feccako ko feccete ko ndendi mbaɗa ɗum less mum eko jiɗɗa andude ko aɗani joni so tawi aɗa jogui joni haysoko bul joyyi walla sappo aɗa fecca e yimɓe tato moni a totti o mbuuɗ a totti o mbuuɗ alay saago itta butati ɗi eko joguinoɗa ko wona ɗum woni ɗum ɗo joguinoɗa ayi ten butati ɗi ko keddotoɗa ko kadi gona feccude yimɓe heddiɓe wona ko heddoto ko kadi ƴewata ko heddi ko heddoto ga ko ɗum woni ko heddoto e poos ma ko pecca ɗum kadi e fecceteɓe ɓe joni noon taguen wadde ustu ɗum ɗo ha ɓeydo hoybude simo wiide joni aɗa e nogas jeegom ujunere temedde ɗiɗi wiide ɗum aɗa fecci ɗum ni tan aɗa fecci ɗum ni tan temedde jeegom e capanɗe joyyi holsere ɗum ina jiiɓo seeɗa kono so tawi a usti ɗo gotel a usti ga gotel ɓayda ƴetti limi ɗeɗo a heddorima temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ɗo a heddorima capanɗe joyyi ha joni teddi usta oɗo kadi usta ɗiɗi ɗiɗo heddoɗa nogas jeegom pecca ɗum e jeegom kono so tawi a dañi jencudi ɗo ndi ala sago cowa ɗum e kanji foof mbaɗa ɗum less eko woni ga ko itta woni nde ittuɗa moni ko mbuɗu nde a itta ɗum e ko joguiɗa e posuji ma ande ko keddoriɗa ko woni ɗum ɗo kadi tellina ko woni ko heddinoɗo ko ɗo joni ko digaji kono eɗen mbawi aroyde taw ɗo wona diga taw wona digaji telline ha hisorde gasi fof so woni diga so woni lime goɗɗe ko no mbaɗirɗa ɗo ni noon tan mbaɗirta ha hisorde ma gasa ko weɓani hande ko totteɗa hunde pecca tan ha heddo ndiga eyyi aɗa andi jogui kisorɗe ɗe ko ndiga heddoto ene jogui kisorɗe heddota ko ndiga kono heddo kedde kono jogui kadi no mbatta hay kedde ɗe kañum fof famɗude mbaɗa feere ha pecca ɗum saabu so woni mbuuɗu yimɓe tato sono pecca mbuuɗu alay saago wecce won fiftinaji wona moni kala dawa fiftinaji wona ani mi nanno Demba Hammet Guissé o wi so yimɓe ɗiɗo dokkama yimɓe tato so dokkama buu jeegom so kaɓi tan won biɗen nawa buu tati yimɓe tato so dokkama buu jeegom eyyi so kaɓi won biɗen nawa buu tati kamɓe tato min dokkama buu jeegom min mbiyanmi ko yimɓe ɗiɗo so dokkama nogas so yimɓe ɗo kaɓe feccere nogas wonen jiɗɗo ko ɓuuri sappo won jiɗɗo ko ɓuuri sappo ɓayno nogas te ko yimɓe ɗiɗo so kaɓe feccere wonen jiɗɗo ko ɓuuri sappo joni ɗum ɗo mata ɗum ɗo kadi ɗum ɗo a wi ɗum ne hoybi mata ɗum ɗo ala goɗɗum kadi ɓuuri ɗum hoybude ala goɗɗum kadi taw ko ɓuuri ɗum ɗo hoybude kadi taw ko peccugol taw ko cowgol taw ko ɗum ɗo ni mbaɗirɗa ɗum taw ko peccugol mbennomi peccugol mbawɗa yitude ɗum koye hatumere Pythagore hatumere Pythagore no wayi peccugol kono a tawata toon ndeɗo limore no ndeɗo limore wayni ndeɗo limore wayni a tawata ɗum hatumere Pythagore en jogui noon hatumere Pythagore noon no lelnirta ɗum peccugol ngol no yaltirta ni
cowgol yalta hen ussugol yalta hen ɓeydugol yalta hen wadde so dañi wadde peccugol kala nde naɗa e peccugol kamɓe neɗɗo ne jangguine peccugol han tawon hanti kam o fuɗɗima heɓinade e hiiso no fewi seeɗa par ce que sa wawa kiisorde ɗe aɗa joni ɓeydugol naati hen peccugol on ussugol naati hen cowgol naati hen ala so ɗeɗo ko kiɓinɗa ɗumen par ce que ma keɓinɗa wadde ko ma wiye hanti kam neɗɗo woɗɗoyi hiiso seeɗa woɗɗoyi kam wona seeɗa kam saabu ɗo no mbaɗirɗa ɗo ni mbaɗa he mbiɗa ko ɓurɗum ɗo hoy bouton ko ma jaharo pita ko wadde han tawra kam hanti kam an ka heɓindima no moƴƴi e hiiso saabu min kam taw ko haalal no mbaɗi daruɗaɗa mi majju taw ka mi majju ɓe andi mi majju guilɗa majjumi ko ma mbattuɗa ɗum ɗo ha woodi ko kalanɗam ko heddi ko gaddanɗa ham ɗo ko daña ko ko jiɗɗoɗa andude yimɓe ganda ko ɗum ɗo naggue foof jamdira ko ɗon hanti fuɗɗiɓe ɗum famde surtout ma ɗo mbaɗɗa ndeɗo hiisorde daruɗa ɗum ɗo kono ina jogui ko wiide to ƴewdorguel wiyete ko ƴewdorguel jeenayyi mayne gaari ƴewdorguel jeenayyi ƴewnoɗa est ce que ko ɗumɗo ko a yiiti walla a yiitani ɗo joni eko raɓɓi tan sa yiiɗi ƴewna ɗum ɗo joni sa yiiti walla a yiitani aɗa andi colche ɗe no poti aɗa andi hol seeɗa foof ko jamnata ɗum sa sowi ɗum tan sa dañani ko Samba Djuro ko sonno ko tan firti ka yiitani sa yiiɗi mi arta hen hay sinno so dañama hen ɗum noyi e ƴewdorguel jeenayyi taw ko peccugol joguiɗa ko 1,655 naggue naggue fof ñaami 40 kilo normalement sa sowdiri ɗum sa yiiti ndeɗo yiito so tawi kono jencu dañata ndi a dañcani ɗum ɗo firti ka yiitani ƴeewen ndiga sa sowi ɗum e ndiga arɗe joyi ko ndiga dañata ndiga sa sowi ɗum e joyi ko ndiga dañata ndiga sa sowi ɗum e jeegom ko ndiga dañata mbaɗa ɗo toɓɓel saabu a diwti gowuji gara capanɗe nayyi sa sowi ɗum e joyi ko nogas dañata binda ndiga joɓa ɗiɗi nayyi sa sowi ɗum e joyi ko nogas dañata ɓeyda hen ɗiɗi wona nogas ɗiɗi binda ɗiɗi joɓa ɗiɗi kadi goɗɗi nayyi sa sowi ɗum e jeegom ko nogas nayyi dañata sa ɓeydi hen ɗiɗi dañata ko nogas jeegom ɗo ko ɓeydugol ndiga sa ɓeydi hen ɗo ko ndiga rokkanma ndiga sa ɓeydi hen ndiga ko ndiga rokkanma ndiga sa ɓeydi hen ɗiɗi rokkanma ndiga ɗo sa ɓeydi hen jeegom ko jeegom rokkanma ndiga sa ɓeydi hen ɗiɗi rokkanma joni ɗum ari nogas jeegom temedde ɗiɗi nogas jeegom temedde e ko noon a jarama no fewi mbiɗa andi sen ndiwi ɗum to sa renaki waktuji men gasata haalama ɗum noon kadi en jiiɗa ɗum saabu sa rewi ɗum noon ko winnande wande fayida enen koye men wonko ñaggare na heewi waɗɗuni mbiɗen en janggo hisinde en caali cikkanno ɗen ganda hoorema ko goɗɗum e goɗɗum kono alhamdulillah rabbil alamin ɗum kadi en a jarama no fewi bandiraɓe kadi jaafo Baba Hammata a jarama eyyi Elimane a jarama yo Allah waɗen tan kadi rewnuɓe hunde nde lawol nde wonno ken ettoɓe tan no kewni dendagal yeeɓiyankoɓe ene ñaguiɗo ɓen kadi yaafuya kadi kala hen ko jii yo ballu ene famamuya nde wonno neɗɗo no ferguito taw anda ko ferguitiɗo kadi enen gonɗen koye amde ko yewɗo hay gamri ko kamɓe yeeɓoɓe gandi ko kamɓe heɗotoɓe jeewoɓe kamɓe gandi ko kalte ko métano ne yaadi e jamanu walla yadani e jamanu encore une fois en jetti karallo o ono Djiby Dieng tampere makko kanko fo e tampi kanko e warañande makko kono fof ko ha bandiraɓe belto en kokkiɓe aadi saaha goɗɗo so gueno ñaami assalamu aleykum wa rahmatullah